weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ñooro guetema kon waktu yoni ha to fasudeɓe nder galle Mamadou Boubouba eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal gouvernement leydi ndi ƴetti pellital ƴettude kene tolno 1.5 jangguinoɓe jangde towde kamme witto ko ɓuuri hen heñorede ko 1.5 jangguinoɓe to leydi Mauritanie jaagoɗo gueɗe nder leydi kamme jacingol laamu leydi ndi ƴetti pellital umminde campagne ittude jeelari e nder leydi ndi ha tenti noon e wuuro lamrugo ngo ma duumo balɗe 15 to leydi Mali. Moussa Mara gonnoɗo hoore jaago leydi ndi haɗama yaltude leydi ndi hanki toon to Bawal laaɗe diwoje ngal Modibo Keita Sénou to leydi Guinée Conakry ko ene tolno e 1.724 unité fewnoɓe diƴƴe jarateɗe woni ko udda gam teskede wasde hewde laaɓal kame cellal kabruji mena manana to Côte d'Ivoire Togo Cameroun RDC Congo ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala gam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorelte joni mbiya alhamdulillah gorelte hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitima hen koye mabɓe no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyamma ha wuula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorelte safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde balawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leece kala
ceerno amati jane diallo no yawde on godduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjine yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to nakshode ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoullayi sa yiiɗi jokkude mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to rosso mauritanie ha to dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbare nogase ɗiɗi morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar mon ndulumaji to karallagal to ko Seydou Abouba mo Luksayba gorgol dental yiɗɓe sar abdoullahi sar e ceerno Khali Abdoullahi Sy e garde gol Aminata Guissé e wallidi mum kala debbo mo wendu bosiyaɓe aɓe jogui beelema habrude dendagal bandiraɓe julɓe kala taweteɓe jokrinayi windere kala Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée ha e diaspora o kala aɓe jogui wonande conférence mawɗo mo mbalal ñande nogase jeegom nogase jeeɗiɗi lewru septembre ɗon ɗo wendu bosiyaɓe ɗo aɓe bismi en noon dendagal galleji khalifaɓe diine aada kala aɓe bismi en dendagal ɓesguji fulɓe eɓe gona ɗum kala ɗo mbawi wonde nder ɗeɗo hen leyɗele ɗeɓe limti kala gorkoye debbo sukay mawɗo hay goto hen ɓe ɗaccani ɗin ñalɗi noon woni paren maji ko docteur Alhaji Abdourahmani Ka gorko mo Jolof Daara Jolof ha to beeli heela wono kadi yumma on ñalawma ko sokhna Hadja Binta de debbo mo siiwi Mauritanie nawtama ha to Sénégal ha e nokkuji ɗi kala ɗin ñalɗi noon wonande kayene teddinira hen imam ratib wuuro wendu bosiyaɓe woni ceerno Moussa Konté konone kadi e chef de village o gardiɗo wuuro ngo woni ceerno Djibi A konone kadi ceerno Oumar Ndaw jafuɗon nonne kadi khalifa diine ceerno Djibi Konté konone kadi kame ceerno Seydou Touré wonande gardiɗo daïra Baye région de Matam so tawi koto banggue Mauritanie teddugal ngal kala faama e dow inde docteur leñola woni Haali Abouba e dendangala bandiraɓe kala kumpital mene ɗem ngala pulara jeheten ko ha toon to commune mo Nabadji Siwol région de Matam waɗɗani boynaji wuuro ngo wiyete ko Mbanan hande o ngo wuuro kay ɓuuri ɓayde yoga e guure fulɓe jeeyi sababu noon ko suko gorko jaltuɗo galle bamum gam ɗaɓɓoyde jawdi daridi biyeteɗo Ba Demba Hammadi Sada gartuɗo hanki o e nder gendi mum ene arde diɗɗal yimɓe kame jawdi kala ko hewani yiyede ko ñalawma hande o noon ko ñalawma welnere mawde noon fini toon kewendi yimɓe ari ha ganda autoji joyyi laamu ngu wawi iwde toon to Thiambe waɗɗani boyinaji wawi yettade toon ɓenne kadi mbawi tigui lakkidde yimɓeɓe ha yimɓe kala mbawa dañde aafiya beele kadi kanko oɗo hen suka biyeteɗo Ba Demba Hammadi Sada wawa yaltude huccodira yimɓeɓe ma en garto hen taw koye ballala musidɗo meɗen Oumar Kane to ndulumaji keddoɗen koye kumpital men e ɗemgala pulara gartaten koye hoorejo leydi ndi Sénégal on Bassirou Diomaye Diakhar Faye kame jagorɗo jangde tonde mo leydi Sénégal woni Abdourahmane Diouf ɓe ƴetti pellital ƴettude kene tolno ujunere e temedde joyo enseignant taw ko jangguinoɓe jangde towde kame wittu mum garɗugo no fewi ngol noon woni goo e sifa kay jangguin leydi Sénégal ƴettitede lawol gotol ken tolno e enseignant ji joyo walla mbiyen temedde joyo
enseignant taw koye duɗe towɗe ɗe leydi ndi Sénégal woni haajo keñoraɗo beele duɗe ɗe kay mbawa tigui himmirande jangde yaadude jamanu wallidde sukaɓeɓe ha mbawa dañde jangde timmune to tawno hande o gueɗe kewɗe kuufaɗe ko wayno pétrole gaz maaro mango gueɗe kewɗe kala hande o wonande ɓen yaruɓin finnuji wittoji towɗi hande so tawi sukaɓeɓe batti rokkede ɗum e duuɗe jaaɓi hattirde mawɗi ɗi ene gasa joni leyɗele men ɓuura jogade codol gam ɓamtare ɗum woni yiyande mawɗo leydi ndi Sénégal kono ɗo saabi kata jini koye ujunere e temedde jeeyo ko ɓuuri hen heñorede noon e nder hen hittande tan maɓe ƴettu ken tolnio e temedde jeeɗiɗo enseignant taw ko jangde towde kam e wittoji mum kala e ɗin sifaji taw koye duuɗe jaaɓi hattiɗi towde ɗen gendidi leydi Sénégal keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal ɓooyata kankoɗo hen hoore jaggo leydi Sénégal Ousmane Sonko mawo yaltin eɓɓore makko hesere wonande kay eɓɓore nde Sénégal naaɓe jogori tigui nannirde noppi mumen ɗum noon o holliti gon weejo kay o jogori wadde ɗum ko ñande nogas e jeetati ndu lewru ndu gonɗen ma wadde hen kadi discours mawɗo no fewi siftini mon e kala saaha so tawi kay ala ko heddi omo haala haalaji makko ne cabba kadi haalaji makko ne keewi caggal mum waɗide hen jiyanɗe kewɗe no fewi kanko on hoore jagɗo holliti nden eɓɓore ko plan ɓamtude yoga e dosɗe leydi ndi Sénégal o saaha noon Sénégal naaɓe kala ne jappi noppine padi nogas e jeetati nduɗo henna lewru ndu gonɗen teskama noon toon to galle lamorgo to hanki o hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaɓɓima toon o biyeteɗo Alexandra Zoro mo ganduɗa ko neɗɗo kay joom ngaalu no fewi taw kadi ko jeyɗo société open société no mo ganduɗa hanñigonoma no fewi to banggue landa Pastef wiyede kayne weeɗa ngaaluji kewɗi faade diɗɗal mouvement yanamar ɓen ɓe ganduɗa deƴƴiɓe deƴƴere mumen caggal kayɗi discours aji eɗe nangle ko waɗata leydi kala ne deƴƴi teni kadi wonande ngalɗo ceetal wiyanoma ne rokkaɓe kalisaji teni kadi ɓen winoɓe ɗon ɓe hande nan duti enen jooɗode ngalɗon ceetal holko yiiɗi firtude hewɓe jaydel noon kolliti yanamar foti yaltude deƴƴere mum gam kañumne haalde gueɗe jahoje nder leydi ndi Sénégal jagorɗo ñawoje leydi Sénégal woni Ousmane Diagne hanki o hollitino ngo hofgo juuɗe dumin keltono e lewru eko fawi tew kadi ko greffier en ɓe ganduɗa ko ɓe natani hokko juuɗe cuuɗi ñawoje leydi ndi ha ganduɗa ñawoje leydi Sénégal kala darti kono hande o kam service minimum fuɗɗitima e nder leydi ndi kala hayso tawi woni kay wona cuuɗɗi kala gummani yogay toɓɓe ñawoje kam woni hen gueɗe kam puɗɗitima kono kadi kanko jaggoɗo holliti noon wonande e nder haalade makko kaldigal ene wawi jokkude kono hatta noon ɓen hofɓe juuɗe ɓe wonkoɓe mbawi hofde juuɗe mabɓe kono kadi woni e kayitaji keñoraɗi fotani hofede juuɗe mumen keddotoɗen koye haalande Barthélémy Dias mo ganduɗa wonino maire wuuro Dakar caggal noon itta hanki kay o wokkiti konngudi Gulɗi Diaw o ɓakki ɗum e oɗo hen gonɗo hoore jagoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ala kala ko heddani ɗum to banggue kay wonande o holliti kadi ñawore leydi ndi nana moɓi hunuko mum taw kadi kanko hoore makko décret mo ittira o taw ala kala ko firti hen haydara o holliri sariya leydi ndi koko nanga otage ha teeɗi teni kadi kanko alay saago o ruttito e mairie makko saabu jappere nde ko kartal joƴƴinimo Ousmane Sonko ala kala ɗo kartal joƴƴini ɗum koko suɓira gam hoorejo leydi ndi o holliti noon kanko fandare makko arde jappere makko no holliti ɓoyata maɓe darnu landa mawka no fewi gam hoccodirde Pastef haaɓe memna ɗum leydi no fewi kono kadi o arti e toɓɓe kewɗe no fewi kanko on Barthélémy Dias guila e nangle ɗe ndewani lawol e leydi ndi discours aji cofɗi jahoji hen e wiidemo wonande wone gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa o yonnani ɗum hay seeɗa to Touba délégation towɗo no fewi woni ambassadeur Union européenne Jean-Marie Pisini kañum waɗi jillu mum toon to Touba o dañi joɗade khalifa général mo Mouride woni Serigne Mountaga Mbacké ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi o holliti noon ko addi kala ko jaam e kisal kanko on ambassadeur e ko fate diine mo Touba ko waɗa ɗum ko ɓe kaldi gueɗe faggudu e ɓamtare nden ka e ɗiɗon fannuji kala keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal jeheten ko toon to Mbour ko jeeyo mbiya teɓe hanki o
ɓen jeeya noon ko wonɓe kay laylaytirando mbiyen jeeya produit ji ɗi produit ji ko tension ɗi mawnita ko ɗum ɗi ustata ko ɗoma taw ko triyaji bonɗi no fewi sa yi produit o ɓe mbima ya yoɓ dokkuma numéro goto on nodduma wima mboɗo meɗa sifanami galle moon taw yeeɓi a gayni tena wonta yi joomum ko mbiyata kinat taw kadi ganduɗa koye fenani kinat oksara taw koye penale mehe no fewi ɓen kala ɓe mbiyama a teɓa inde makko Alhaji Babacara a jum kanko woni cuuɗiɗo caggal ngal natal kawnigal no fewi biyeteɗo Kocc Barme o hollitino wona kanko woni Kocc Barme kono ala kam ko heddi so wona ɓayde laamu ngu fawi e site uji ɗi porno ɗi yaltinano e kala saaha firti kam ko kanko jaggaɗon e nder hiño ngo hiña noon taw e mokken tolno e ujunnaje jeenayyi fiise taw kanji kala mofti hen ko bandaji jeenani ken tolno e ujunnaje 4 e temedere capanɗe jeenayyi e goho vidéo keso pul taw ko awraji ɓooli yimɓeɓe o jogui on fiiɗi men santage uji haalede leydi woni hen yoɓɓe million ngaji ɗiɗi woni hen yoɓɓe million eko fawi woni hen jooɓini hay million ngaji jeenayyi eko fawi on noon jahanno addiya haalisaji ɗi ene werti e compte makko banque on koko dogui woni koye yiilede otoji kesi pul taw e makko 50 million tawa mayi compte makko ko waɗa ɗum ko kadi ordinateur uji makko kala nde puya ɓen gueɗe kewɗe tawa hen ɗi site uji ɗiɗi taw ko porno ɗi waɗi créé ɗinne kadi gudda oɗo saaha noon loskoji enen jokki e sifa gurdam makko ko étudiant goɗɗo kay toon to ICRAD université Cheikh Anta Diop kañum wujji toon ordinateur caggal mum jagga on ordinateur nde hiña tawa hen kadi vidéo ngaji kewɗi sukaɓe worɓe e rewɓe bandaji men ne mofta toon ko jogonno wonde o saaha hiño mawɗo ene jokki oɗon sifa to Matam ɓamtude calɗi ndema jagorɗo gaynaka kame wonde ndema kala woni ma Bouba Diagne waɗi toon jillu muɗum ñande 16 ndu lewru gam joɗodade yogay ɓen remoɓe taw kadi ko ɓamtude campagne 2025 2026 ujunnaji jeeɗi temedde jeetato ndemowo hen ujunnaji jeegom e temedde jeeɗiɗi ko rewɓe ma mbaw wallitede guila to bow ha fema to koɓɓillo to ko hectare uji kewɗi yoga e projet ji ma mbaw wanjede e dow oɗon sifa kala tokkerol leydi Sénégal Mali nokku biyeteɗo Wuuro Ceerno ene tawi nder département mo Bakel hewɓe doga molto en mbawi yettade toon ɓe giwi ko toon to leydi Mali ɓe giwi koto Burkina Faso ɓe dogui ko moltade caggal kay armée ji leyɗele mabɓe kamɓe pelle joguitiɗe kala ne ɓittiniɓe no fewi lappi gaynaka gasi ha laaɓi woni hen koreji men mbaɗa ha laaɓi jawkal men tilfa ha laaɓi ɗum jeeyi sama ɓe dogui gam moltade leydi Sénégal dañde jaam Oumar Boli ko goto e dogɗo ɓe o iwi ko toon to Burkina Faso rewɓe e sukaɓe mawɓe kala jaɓɓama ɗon ɗo Wuuro Ceerno mbawi wannede cuuɗi kono ɗo saahaɓe kolliti caɗele mabɓe tan ko sifa guura ɓe jiiɗi ko wallitede e noɓe gurdi taw ko gurdama moƴƴama ɗum uddi kumpital minen ɗemgal Pulara e nder geni ndi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe e nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi Mauritanie ummini campagne haɓade jeelari e Boli Nouakchott ɓe yeltoɓe Boli e carrefour aji boutique aji e restaurant ji e banque aji e nokkuji kewɗi kala holliti gueɗe ɗe ne nefni tene yoɗani welani hayyide e nder capital potgal dani hen o holliti o campagne ɓe gummini kono ɗo saaha ɓe dañi nokku toon to Mina wonande kay ɓen nangueteɓen ɓe kala mbawa waɗede toon ha joomum mbawa nawtede nokkuji mumen kala wonande kay on campagne haɓade jeelari e nder Nouakchott e hoore mum ma waw duumade ken tolno e jonte tati nder leydi ndi Mauritanie keddoɗen ha joni to Mauritanie keddoɗen garten koye campagne haɓade ko fate accident ji teskaɗi hande o e nder leydi ndi Mauritanie ɗum noon ko teskede wonande ko teskede accident ji kewɗi to ala ko saboro ɗum so wona dogde ɓurtudu no fewi ɗum noon ko diɗɗal campagne haɓade oɗon sifa taw koye jagorɗo ya gara o ɗum ko caggal accident bannoɗo heccangi ha pittali jeegom keddi hen kamɓe kala noon ɗoɓe cuuraɗo woɗɗani ɗo mbaɗi accident ɗo ɗum koye sifa mo ganduɗa ala kala ɗo ɓalli mabɓe mbawno nawede ko wona ɗum ko noon accident goɗɗo hanki teskama ɗum noon ko hakkude auto mo Toyota Toyota RAV4 ko giwnoɗo hedde banggue kay hayɗi ene fano Nouakchott e pesoto goto giwnoɗo Nouakchott kanji ɗiɗi natodiri ganduɗa yimɓe jeetato gañima hen goto wasi fittano muɗum ɗiɗo ene tampino feewi ɓeydugol sembeji médiaji leydi Mauritanie
jeeyi sababu jaagoɗɗo ñeeñal e pinal hanki o waɗi inauguré woni udditi nokku mo ganduɗa ko TNT bawɗo kay saktude image audiovisuel ha ɓuura yarude yeeso ngam ngarɗinde ɗiɗon fannuji e sifaji kala jagorɗo diine mo leydi Mauritanie woni Sidi Yahya Wuldu Cheikh Lamrabeta o holliti wonande maɓe mbaɗa recruté maɓe ƴettu kay ko ɓoyata ko almameɓe hewɓe kamen noddinoɓe hewɓe taw kadi ganduɗa koye mbadi kesiri ngam ƴellidde kadi gueɗe diine almamagal e ɓen noddinoɓe taw jomum kala koko losete e ɗin jumaji taw kadi ne wawa yoɓanede ndiyam mum e courant mum ɗen gueɗe kala o hollitani noon holon daɗa moɓe mbawata wonande kay wadde recruté woni ƴettude ɓen almameɓe e noddinoɓe kala keddoɗen kay maje kadɗeɗe leydi Mauritanie hanki o tan wonande tambiɓe nden kay kisal maaje leydi Mauritanie kolliti ɓe nangui laana gota kan laana kay iwi ko toon to leydi Gambie aka jolni ken tolno e 150 migrant kala ndesten iwɓe toon to leydi Gambie 100 ko Sénégal naaɓe 21 ko Gambie naaɓe ne waɗi hen rewɓe jeenayo 32 ko Guinée Bissau naaɓe hen goto ko Ghana naajo ne hen ɗiɗo jiiya ko toon to Guinée Conakry kamɓe noon jeeyi sababu nangueɗeɗe ko météo wasde moƴƴude kaya laane mabɓe hayti ha yetti ɓen wonande tambiɓe nden kay kisale oɗo henno sifa ken tolno tan e nder yontere ken tolno e 320 migrant kala ndesten mbawi nanguede taw koyɗe ɗo henna maaje kadɗeɗe leydi Mauritanie jeheten ko aton to Guidimaha taw yin toon musidɗo men Zakaria Samba Dia to Peker ma artan men yogay kumpitte garde toon to région de Guidimaha. jam Allah ñalla mo bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayaw weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma meftande computal men ɗo e nder diwan meɗen Guidimaka en jahata toon tomo qapa de wuliyanji taw kadi ko wurongo Bulli commune de Bulli udditi to en nam ko fate e banggue lancement wonande heblo sukaɓe rewɓe taw kadi ɓen sukaɓe rewɓe e duuɓi mabɓe jawtani 35 e guddidgol oɗo lancement noon tawtorama ɗumen wonande yoga e maire uji e nder diwan meɗen Guidimaka wayno maire mo Chelay nonne kadi wendude e maire mo Jogonturo ha maire Gouray nonne e maire mo Selba oɗo lancement noon uddita ko ñande aset 19 e lewru meɗen e jeeɓiru tan ujunnaje ɗiɗi e 25 e tawi kadi oɗo lancement e wonande gardiɗo oɗo association mbiteɗo association de développement Abdoul Aziz Ba o waɗi haalande makko holliti wonande oɗo saa joni oɗo formation ari tan ko wallidde sukaɓe rewɓe ɓe wawde tigui rigui heblede ko fate banggue fitiram gollagal no hannirta ni o holliti kadi wonande oɗo kanko gardiɗo oɗo association de mbiteɗo association de développement Abdoul Aziz Paté Ba waɗi haalande makko holliti wonande oɗo formation ari ko wallidde sukaɓe rewɓe heblede ko fate banggue fitiram gollagal taw kadi ene tambi oɗo financement fedde witede GRD en ma waw tigui rigui dañde fartangue ɗeɗo sukaɓe tawteɓe ɗeɗo guure ko wayno wuuro ngo Bulli nonne kadi wuuro witego Duɓɓel na ɗeɗo guure sukaɓe rewɓe tawteɓe hen ma mbaw tigui dañde heblo yadugo e jamanu no hannirta e niyet sengummi moto Bulli e gartata ɗo e selbaɓe lamorgo diwan meɗen Guidimaka e oɗo aljuma mo jawɗen 17 lewru men jeeɗiɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas yettima ɗo jinnaɓe sukaɓe yoga e sukaɓe naggaɓe toon to o hay leydi meɗen Mali yoga e jinnaɓe mabɓe jottima ɗo e ɗoftodirde yoga yimɓe wawde tigui rigui yettade hakimbo selbaɓe ɓe mbawi yidirde e cukko hakimbo selbaɓe mbawi tigui hollidde wonande on ɗon cukko hakimbo selbaɓe wonande e sukaɓe mabɓe ene nagga toon to hay eɓe ñaagui ballande ɓen ɗon sukaɓe mbawata accitede wonande goto e jinnaɓe ɓen ɗon sukaɓe mbiteɗo metto minto mawludu o wawi tigui wiide sukaɓe makko ɗiɗo ene nagga toon mbiteɗo mo rabat ene hen goto wiyete ko al morabat goɗɗo o wiyete ko Mouhamed Lamine lollirɗo Vogani o holliti ɓeɗo sukaɓe makko ɗiɗo foof ene nagga toon to hay ko ene abbo hande e lewru mankude seeɗa mo ñaagui cukko hakimo e dendagal tawteɓe e nder diwan meɗen Guidimaka guila e lamɓe ha e dendagal wawɓe tigui rigui walludeɓe ha sukaɓe mabɓe mbawa ɓiltade toon to hay ɓe kolliti wonande sukaɓe mabɓe ene nagga toon ene tampina kadi ɓen ɗon sukaɓe mabɓe jano tan ko yiiloyade jawɗele muɗumen koko majjirano ene jeehi yiiloyade wonande laamu ngo leydi Mali jaggi ɗumen waɗi ɗumen e dumbirɗe ko ene abbo hande e lewru mankude seeɗa ɓe ñaagui wonande laamiɓe diwan meɗen Guidimaka ne ballataɓe ha sukaɓe mabɓe mbawa tigui rigui ɓiltade toon no hannirta niyete ngol ɗo konngol noon haali ɗum ko goto e jinnaɓe sukaɓe mbiteɗo Metto Minta Mawlud
ha joni ko ɓuuri tengtude ɗo e nam e diwan meɗen Guiɗima ko wonande wuuro lamorgo diwan meɗen Guiɗima ko Selibabi ene ŋakkira ko fate banggue e ndiyam no fewi oɗo saha joni ɓesguli ɗi ne tampi no fewi ko fate banggue caɗele ndiyam e nder yontere ɓentude nde fodde ko ene tolno balɗe ɗiɗi ndiyam soynaka yiyaka kañum e kuɓɓam fof woni Koura Haydara hen ala ko soyna wonande ɓesgulɗi oɗo saha joni tampi wiyanomo ñanden koko fate banggue wonande ko courant kuppata ko ɗum wonata sababu rubŋaji mbasde addude ndiyam kono tan ha oɗo saha joni ko courant o natti kuppude ko kono rubŋaji ɗi ndewani lawol ko ngal ɗo leegal so heeɓi ngal to wasa hebde ngal to so heeɓi ngal ga wasa hebde way kono gorko nawlirɗi wonande ɓesgol ɗi oɗo saha joni ene tampi no fewi ene gullito ko fate banggue laamu ngu guila e préfet hayɓe gouverneur ha e liggotoɓe ko fate banggue gal toppitiɗo ko fate banggue ndiyam woni SND yoɓe mballuɓe beele ɗiɗo kuppiraji mbawa tigui rigui nattude e wuuro Selibabi lamorgo diwan meɗen Guiɗima wini ko yoga e ɓesguli tawateɗi e nder wuuro meɗen e Selibabi kulliti wonande oɗo saha joni caɗele ndiyam ene guura e nder wuuro lamorgo diwan meɗen Guiɗima ko woni Selibabi ɓeeri laamu ngu ɓe mbawata tigui rigui darade gam tigui wawde ñawdandeɓe ɗeɗo caɗele beele tigui wuuro ngo wawa dañde ndiyam no hannirta ni certes e ɗeɗo caɗele. Zakaria Samba Dia Bekera gam Ayawo Weltare TV. Zakaria Samba Dia golle man jooɗi peewi to Bekera e yo ko nawligu jajaɓe ɗum woni ko kuura e ndiyam mbaɗata toon to diwan Guiɗima ha ɗum uddi kumpital mene ɗemgal Pulaar to gendi leydi Mauritanie paaɗena ko toon to leydi Mali to Meneka armé leydi ndi hanki ɓe kolliti e nder opération goto mo mbaɗi e nder région de Meneka to nokku biyeteɗo Chimam ɓe mbawi teɓɓide toon gandi mawdi no fewi biyeteɗo Souleymane Aga Bukawa on noon wiyete ko soldat kam e yaadi mum kala taw kadi ko neɗɗo jofaɗo peɗeli e wargoji muusi no fewi faade civil en kame polisaɓe leydi ndi gumminde toon wonande janguji kewɗi no fewi ɓe kolliti noon ɓe teɓɓitimo kanko e hewɓe ɗum waɗi koye nokku biyeteɗo Tin Fatima keddoɗen koye leydi Mali armé leydi ndi ɓe kolliti convoi mabɓe giwnoɗo toon to gawo yettima to Aguel Hokka ɗum noon hewani caɗele fitinaji e booli he hayso tawi woni ene waɗi perguitte kam kono ɓe mbawi tigui ittude ɗen jullaje e dow booli mabɓe e wiide état major général armé leydi ndi ɓe giwno koto gawo ɗum noon ɓe giwno toon ko ñande sappo nduɗo hen lewru ñande sappo e jeetati nde noon ko nden ɓe naati Aguel Hok kame wonande convoi mabɓe kamɓe koninkoɓe leydi Mali e wallidi mabɓe ɓe leydi Russie wiyeteɓe Africa Corps ɗum noon hande o fandare mabɓe kay ko Aguel Hok Aguel Hok Anfis kame kidal e tesalita ɗi nokkuji kala gonayi jimadi mabɓe gam ɓe gadda nden kay kisal gam teskede Islam wal muslimina nde fedde ko nde ɓuuri wawde diñade a tona Moussa Mara gonnoɗo hoore jagode leydi Mali e laamu Ibrahim Boubacar Keita oɗon gandi yontere yawtunde o nottinoma sariya leydi ndi ɗum ko caggal windande nde winduno e kelle makko Facebook ma haali e ɓen dumbaɓe kasoji ɗi caggal nde o holliti o yilloyima toon kanko hanki o yinno yaltude leydi ndi faade toon to Sénégal Dakar laamugo leydi Sénégal joguino fandare noon ko ƴettude Ethiopie Airlines gam tawtorede jonde nden kay kisal Sahel jogonde yuɓɓinede to Dakar hanki o noon nden wari ha to Bawal laaɗe diwoje ngal Modibo Keita Seno ko nden police wimo an indema rokkiraka yaltu leydi ndi rutto galle ma o holliti noon oɗo saaha o haɗama yaltude leydi ndi sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗena jagorɗo jeygu leydi ndi mo mbiyata Dikka Sidibé o hokkiti yamirore ujunere temedde jeeɗiɗi nogas e nayya unité fewnoɓe diƴƴe ɗin isinaji gonoji e mbusuji ne jeeya kala mum yowama haɗama uddama jeeyi sababu noon ko ngakkude sénare laaɓala ngam o saaha cellal wawata wonde hen no fewi kala kaymone uddita isina ndiyam alay so gadda kayitaji labtuɗi ƴeewe masiŋaji mum eɗe fewna diƴƴi ɗo beele ɗe celli walla ɗe sellani nde tawno yimɓeɓe alay saago cellal ɓalli mabɓe ƴeewe no fewi gouvernement mo leydi Guinée ɗum ko caggal nde ɓe kolliti ko fati banggue wonande cimtol ɓen winditiɓe leydi ndi kala
yogay landaji lundoy société civile ha hande de ene haawi ɗumena holno jeyiri sababu kanka ɓurti hewde yimɓe e Conakry hoore mum ken tolno million ngaji ɗiɗi ko fawi ɓe kollitide kala ko ɓawli jeyaka e kosam ɓe kolliti ɗum ɗo hen ɓawli ha ɓurti no feewi ngam o saaha noon ɗi sumgoji payanadi ko fate référendum kamne wondi kadi sarɗiyankoji e présidentiel kala ala hen koɓe paami haydara kadi holliti ɗuma selludelen diallo holliti ha hande kañum koko haɗa winditade ten holliti hewɓe nder leydi Guinée haɗo hen binditaki ni e nder ndeɗo hen limore nde ɓe kolliri kay gueɗe kala ndewi lawol ɗon ɗo jagode ɗiɗi luli toon to laaɓe ngam ƴamde laaɓenaɓe jaame kisal ko fate wonande ngol doggola jaltungola to Guinée keddoɗen kinjanaɓe goni koye caɗele mawɗe no feewi yiide mburu wonti hunde sattude no feewi ɗum ko gila tan kay wonande dental fewɓe mburuji ɓeydi loccol mburu wonno ko ujunnaje 4,5 francs guinéen loccol mburu noon wontoyi ujunnaje 5 francs guinéen hol bawɗo dañji ɗuma ha sooda ngol lacol ɗum koye koppeje franc guinéen wona franc CFA wi Alhaji Oumar Teri Diallo holliti oɗo sa ko farine woni ko ɓeydi wona kamɓe tan tawi ɓeydi ko fate banggue ngon coggu mburu ɗum noon hewɓe hande kam oɗo saaha joƴƴini kala ko fate corgol mburu duttima e gosi makka e kala subaka kay dimbina bahe ha hunuko kala modda sen mbiwi toon paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire présidentiel 2025 wonata ko le 25 octobre so jomiraɗo haaji ko fate banggue joƴƴingol caution beele jeeɗa e ƴamoɓe golɗo lefola golɗo ƴamoɓe lefol laamu on caution noon on caution wonande kay andama no foti ko 50 millions ko préje franc CFA kala kay joƴƴinɗo candidature mum a waddani hen 50 millions koppreje franc CFA toon to caisse de dépôt ɗum noon fuɗɗoto ko 25 nduɗo hen lewru ndu gonɗen 25 lewru juillet ndu fuɗɗoto woni tan ñalawma ɓaawo janggo ha fayenma 26 lewru août ko nden ɗum uddata to Togo jencudi sumgoji bannoɗi 17 lewru juillet nduɗo hen ndu gonɗen taw kadi koye sumgoji local wonande mairie ji bannoɗi toon yontere yawtunde catal seni holliri ndin jencudi landa laamu ka landa kay ko ka tigui ari yeeso ka ari yeeso koto pucci doggata ɗum noon kala temedere ɓe dañi hen ke ene tolno e 70 kala temedere ɓe dañi hen capanɗe jeeɗiɗi kala temedere landa laamu dañi hen firti tan ko kamɓe goni ɓaftuɓe ko ɓuuri hen hewde landaji lundo noon kolliti ndin jencudi kam ala hen kala ko rewi lawola to Cameroun joƴƴingol candidature uji gasi ha laaɓi ɗum ko minuit hanki jamma o beddoɗo hen o ken tolno 81 candidat ƴamoɓe lefol laamu ne hen Paul Biya e Maurice Kamto ɓe tigui ne jeeya hen ɗin sumgoji jogori wadde ko 12 octobre 2025 ɗo tan e lebbi seeɗa ko wona ɗum konon Paul Biya mo duuɓi 92 laami lendi ken tolno e duuɓi 40 e tati hande ne yiiɗi ƴamtude daawal mum jeetaɓal e gardidi lefol laamu leydi Cameroun RDC Congo balɗe tatan caggal sifande toon to Douha lamrog leydi Qatar hakkunde Kinshasa Cameroun Rebelle AFC M23 hanki o piyanɗe ɓutte nanama kene fronde 15 kilométre hakkude e nokku beɗeɗo pinga no tawete koye Nord Kivu mo kuɗe armé leydi RD Congo Cameroun nde wonande rebelle mo Ougandais kono noon ala kala ko yanñi hen no feewi joolam jaɓeri ngol woni gotiri e leyɗele Europe ene nanga koninkoɓe leydi Israël ɗum koto Belgique 2 soldats Israël naɓe arnoɓe toon kañumen nanga totta sareli ndi taw juuɗe mabɓe ne moddi e wargoji musti baɗɗi toon to Gaza ngol woni e nder leyɗele Europe taw koye dow oɗon sifa Kiev Moscou hakkunde Ukraine kame Russie wi Vladimir Zelensky kono holli ɗum hanki wonande nandirala kaldigal heɓama hakkunde leydi Russie kame Ukraine ɗum jogori latade
ko nogase tati ndulewru nyalawma jango o tonto Istanbul lamugo leydi Turki ngam kaldigal dattingol jeyge ha laaɓa hakkunde ɗo henna leyɗele ɗiɗi kala Gaza Israila gila tan oɗo guerre fuɗɗi ngol woni goo koni ko maɓe yarude koyɗe ne mati fitlaji mumena haɓe naati noon eno ko wiyete dire albalama nokku joñiɗo no feewi hewɓe noon gegginama e oɗo nokku mbaɗa e saretaji e goɗɗum kala finoɓe toon koliti mbaali kay ko nande piyanɗe ha weeti to Yemen robel mo Houthi jeytima wonande missila mo beddi subaka hande toon to Tel Aviv woɗɗani bowal haɗi diwoje ngal Tel Aviv mo Israila armée Israël no holliti heɓɓima oɗona missile derguiti ha laaɓi siftirmo noon hanki o wonande Israila weddima missile gulɗo jaw faade tan to Yemen haaɓe bonni port wonande rebel mo Houthi toon to Yemen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mo ndulumaji so tawi ko toon to région de Guiɗimaka wonande ko musidɗo men Zacharia Samba Diamo Bekera wonande to karallagal to ko Saydou Abouba Muluk Sayba gorgol ketkimalaki jam yo jamal hiranena